ummodo pula fota pula ummodo pula ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pula ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen ar potten on yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on ñaganama moƴƴere Allah to gonɗon eɗen goni ɗon kala eɗen gandi noon ko émission men émission ar potten kala e saaha ko weltinta bandiraɓe ko ɗum woni komin ettoto wadde abbade muɗum ɗum noon eɗen gandi émission men émission ar potten en mbino mo fottoy e bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde kono noon en mbaɗi jura ha ɗo e Mbakhna tawa noon eɗen gandi ko wuuro gandago ko wuuro kadi gandi ko wuuro kadi joom jambareɓe ko wuuro kadi ɓoygo nanede kala e saaha ko ɗon tigui gonɗen koye maayo Mbakhna joni o eɗen gandi eɗen gonde caméra meɗen o wiyete ko Abouba en calminimo en ñaganimomo moƴƴere Allah addi en ɗo noon sababu o ko bam meɗen kaw men ko beele ɗen fo mbiyen on woni Racine Malal Pam gorko mo Mbakhna konko tigui addi en ɗo e jaɓɓade Farba Ngom eɗen gandi so wiyama noon Farba Ngom ne anda mo woni Farba Ngom ɗum noon mbaɗa andi ɓooyata so Allah lamɗo jaaɓi eɗen gonni ɗo kadi e bandiraɗo gorko son jiima moon gandumo kadi ko gorko mo Mbakhna konko tigui jogoto haalande en holɗo gonɗen konko tigui jogoto haalande en histoire Mbakhna no fotiri foof saabu haade en ganda onon yeeɓoɓe kadi sona Mbakhna naaɓe Tiggere naaɓe Jammel naaɓe Ali Wuuri Sadel ɓen onon kala on calminama on ñaganama moƴƴere Allah ɗo gonɗon ɗon ɗo diaspora ɗo ko ɗon tigui calminten Abou Habsat Coumba Hamme mo ganduɗa kañum tigui woni directeur Piindi TV en calmini Daouda Moussa Dia en calminimo no feewi en calmini kala liggotoɗo e Piindi TV ɗo e Mbakhna taw noon on jii min komi cuballo de koye maayo tigui gonmi so ɓooyi kadi momi hollon hooram koye hakkude maayo ngo darotomi taw noon toon tigui mbatten vidéo ji inchallah rabbi ɗum noon bandiraɗo gorko a salminama a ñaganama moƴƴere Allah holɗo gonɗen ɗo kadi hol sababu ne wiya Mbakhna so tawi aɗa wawi artande en hen e Mbakhna so tawi aɗa andi histoire Mbakhna nde no foti duuɓi dañi so tawi ko duuɓi ɗiɗi Mbakhna dañi so tawi duuɓi tati Mbakhna dañi ɗum kadi aɗa wawi artande en konngol artema bandiraɗo gorko ɗum noon a weltanama kadi no fewi woppude haajuma e hammuma rewde e amen kadi wona ko weeɓi kadi ka joom wuuro Mbakhna ka koɗɗo e Mbakhna ganduɗo Mbakhna kadi ɗum noon indema yettode ma e kadi to jeeyeɗa eyyi bandiraɓe mi salmini on mi salmini kadi Piindi TV e garal muɗum ɗo henna e Mbakhna jeeɗo sababu on woni Racine Malal Mamadou Sall ali e dendagal wondiɓe ɓe fof kadi calminama juurama beltanama e programme mo garɗon ɗo hen e dow muɗum o on gari hunde wande fayida hunde kadi nde ganduɗa ko hunde yiɗanode aray ko kadi hande mata noon ko hande Allah hoddiri garal moɗon ɗo hen emin jetta Allah noon emin jetta on no fewi e garal yidde humpitade Mbakhna holno hoɗiri emin mbiya on bisimilla moɗon eyyi ko adi fof ko Mbakhna kodgol muɗum ɗo henna kañum e wuuro amen woto nani gani wiye wuuro ene wiye Guijolon ɓe dandiri ko lebbi jeegom e 1998 ɓe gadi Mbakhna rewi hen e ɗum waɗi guila nden faade hande kam vraiment ko yettere Allah no fewi Mbakhna waɗi avance no woniri noon nden e hande par ce que nden golno wano e nder guure o e Mbakhna kono hande ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah ene change no couleur uji ɗi no mbanoni hande kam moni fof ko alhamdulillah emin jiiti hen koye amen emin jiiti hen e gonkaji he ko yettere Allah no fewi eyyi emin jetta noon sababu jeeɗo sababu o on woni Racine ko kanko woni gardiɗo wuuro ngo gardiɗo to batte politique to batte wuuro e yidde wuuro ngo kadi ha wona wuuro ko kanko jeeyi sababu muɗum kadi ko kanko kadi jeeyi oɗo sababu garɗen ga hen ha e hakkude ma eɗen jaa hen eɗen garta hen eɗen jetta Allah no fewi kadi eɗen mbiyamo yo ɗum yaaru yeeso yo Allah nawru ɗum yeeso kadi onene koye moɗon on jettama on jarama tan jubba hen kadi seeɗa tan no fotiri foof tan e ko ɗo gonɗen ɗo pale ɗe maayo ngo anda hen bandiraɓe yeeɓoɓe to batte histoire Mbakhna i nden e saaha Mbakhna nde woni mawɓe nden ɓe haade yonta hande o nden maayo ngo e hoore mum ngo fotani ni jaajendi nden ko cargol tan woni emin jogino mawɗo goto ko oɗo wonno on jibini baabi amen woni Malal ne wawi tawa hay sanno on gandanimo oɗon nana kam ɗo joftoto ɗo woni Malal Hawa on yeehi ha woni ganduɗa ko gando ko limteteɗo e nder anduɓe ndiyam nden ɓe jogino ɗo hen sifaji to batte maayo ɗo so tawi wertama ko wayno sakitaji bertama walla dolingaji bertama
neɓe jogoto neɗɗo goto ne ummoto ladde ga ko seydani ndiyam seydani ladde so tawi o ari emo yiiɗi haw wooda mo nangue sukaɓe makko he o ƴettata ko lotol ngol ñiiɓe ɗo e maayo he faane gaɗa maayo ɓe mbaɗa hen hulde soɓe mbaɗi hen hulde kanko seydani so ummima toon o ara o dillina hulde nde kala nde yani to lingu yani hen tan hulde nde dillat joni nde hulde nde dilli kanko so kanko ce malalo o wiya sukaɓe makko ɓe goto ɓe jeehe ndewoɗe lana saki dolingo ɓe jaaha ɓe ndewoyo dolingo ɓe guitta ko wawi hen wonde foof ɓe nawa joni noon seydani o andi emo waɗa hono noon watti wiide ene lomtina so tawi hulde nde o ara kanko funta o dillina hulde nde mbete goto e sukaɓe ɓe ene yaaha so yeehi toon tawa wona lingu ko kanko seydani kanko to woni to so tawi hulde nde dilli tan o wiya oto jeehede wona lingu ko kayri waɗata ni hen on noon to mawɓe men to eɓe mbiya ko neɗɗo tan ko neɗɗo ladde tan ko seydani eɓe joginomo inde to batte diwan ɗeɗo paale ɗe ko hikka kam alhamdulillah wiyete ko yettere Allah par ce que ko noon tan mataw Allah waɗi hoddiri ilameje ngala ko heewi ko jabbano hen ko Allah waɗi tenke gari ñaami ɗum ha wi ceer ala ko heddi hen haydara ko heddi ɗo henne ko ɗum ɗo woni ko heddi ɗo kono vraiment kam to batte palto kam vraiment machallah tan ɗum ɗo kadi ko tawmi tawa ko ɓe jahat tan ɓeɗo gaari woni hen fof ne jogui jinnaɓe mumen joguinoɓe on programme eyyi on ɗamini dañde hen ko ñamɗon caggal no mbiɗa colli ñaami ɗum walla tawa ko holko dañaka hen ɗamini ko remaɗo ko jogori ittede hen ñamo joni o kam vraiment ala ko min ɗamini hen nde wonno nomin jabbirno ɗum premiére nomin jabbirno ko noon tenke gaari ñaami ɗum ha laaɓi min duttiti kadi min batti kadi jabbande hesere no wano kadi wati hon noon ɓurɓe yidde remoɗuɓe foof ndewi hen ene wawi woda ko wonoyi kono noon ɗaminaka par ce que ko bonnata ko ene heewi eyyi wadde joni ɗum ɗo joni e guesse ɗeɗo ko onon guittata e poosiji mon mbaɗon walla ko laamu wallit toon engrais ji en walla awdi eyyi ko wayno ɗeɗo paale kam joni ko affaire engrais ari ko watti waɗede hen kono ndende engrais waɗetake e majji ɗe so tawi a jabbi tan ko Allah ɓuuri andude ñañal muɗum no waɗirta woniri noon ha soñe tawa bonani waɗani haydara joni noon ko adunaji ɗi canji ko watti waɗede engrais mbete ene yaawa e engrais ɗi ko pour ha yaawa kono kam so tawi a ɗacciri no wayanno ni tan ma Allah wat hen ñañal muɗum continue tawa sa probléme ala hen daña hen ko poɗɗa ñamde eyyi daña hen ko poɗɗa ñamde wadde so tawi ɗo joni ɗo ko woni ɗo ko patate en tamate en basalle en walla ko holɗum woni e ɗo eyyi joni o kam ɗo ɓuuri ɗo hewde tan koko wiyete haako ko eyyi ɗum ɓuuri ɗo ene hewde ne wonde tamate ɗum koto banggue paale ga kono eɓen jogui guesse goɗɗe jardin ngaji ɗum koto ladde dow to woni ɗum ne kadi ko wayno soble en suppome en sewoji goni hen kono ɗum ɗon foof ene wade hon noon wonno waɗino bonnoji ala no wayata ene wawi woda ko dañoya hen ne wawi kadi woda no sifori kono maayo ngo joni on sa awi hen aɗa yaltinen liɗɗi walla hankkadi natti awede tawa liɗɗi jaltat hen sabu gandi joni maaje meɗen ko ɓuuri hen hewde ne woytore ne wiye Fouta ala liɗɗi Fouta ala liɗɗi kadi eɗen gandi laamu ngu ne walli remoɓe ne walli aynaɓe kono awoɓe kam kala saaha ni wiye jiitaki hen koye mumen mi anda noon so tawi mbagnanaɓe kam on jiitinen koye moon walla on jiitaki hen koye moon kono kala saaha kam maadi ɗe e awoɓe kam mbiyata ko jiitaki koye mumen e banggue Dande Maayo eyyi toon to on banggue en jetti Allah no fewi ko mataw ko inde rewi jomum tan hunde ko so tawi a rokkama hinde tan nangtoɗa e hinde he kono cubalagal ngal hande ko inde woni ɗon kono to batte maayo ga en ene wayno ala ko gurdam ala e maayo he nden koye ndiyam maayo he wurteno hen ñameteno geggina galle ma jaada e ɓesguji janani garɓe kala tawma ɗon ene ñama hen ene jara hen alay moɗon daña hen probléme haydara hande o a yiri itere ma nde garden nane eɗen pewno ɗon mbawrude eɓe pewno mbawrude ɓe kolluma ɗon ko linguel gotel ɓe mbima guel ɗo ko lingu maayo guel nene Allah andi holno dañira eyyi ene seeri holno kadi no dañira no serde foof holno dañira eyyi par ce que aɗa wawi wonde ndiyam he ken foti wonde balɗe tawa dañani lingu ponngu noon tawa joni ñalla awde walla mbaala awde tawa dañta ko mbaɗɗa cakkude ñalla awde mbaala awde tawa hay ɗum ne ko itere wotere no woodi no wiye 18 taw ko nden ko itere feɗendu wotere natata hen tawa dañani hay ɗum mbawrude muɗum ala ko haali sakir biyeteɗo 50 56 60 ɗum kam awata e ngo maayo
par ce que ala ko warata hen haydara ko inde tan wiyete ko tawdal jiimen ndiyam tan wiye ka cubbal e kono gueɗe gadanteje ɗe nden ɗe foof ha hande eɗe keddiɗo kono to batte ndiyam to kam vraiment kam toon kam gurdam ala toon joni ko nde remru tan ɓuuri hatta yahde jinede ko heddi ko ɗum ɗo waɗe tan gurnani pour sa remi maaro daña ko mbaɗɗa lacciri ƴewoya haako ko mbadda he eyyi kono no yimɓe mbaɗatno lehe ndene Fouta est ce que ha hande mbagna ne waɗa noon noddodirde lehe so woodi umiɓe caggal leydi gariɗo jomumen taw paytani gonal mumen est ce que ɗum ɗon ha hande nde lutti walla koko gase e wuuro meɗen eyyi to on banggue en jetti Allah no fewi ɗum kam ha hande koɗo wonno woni ha ɗo ɗo gonɗen ɗo hay sanno dañƴa ko tuggulla goto gawri koddiɗo ma o yiyat tuggulla maaro mo dañƴa o a ittat hen gueɗal muɗum guitta tuggulla o feccamo mbiyamo nda nawanamo galle kaari en i to batte rendo bottari ɗum ɓe mbiyata ɗum ko goomu ɗum kam hay sanno ko hande so tawi en ñalliɗo ene maayi goomu fof ne hawriti ene ari wattade ɗo galle ɗo kala koɗɗo wonno ɓe garat ɗon wattade ɗum kam ɗo ha hande alhamdulillah ɗum kam taw on ko ɓenno kam ha hande ene woodi eyyi ɗum ɗo ko sakiti eyyi ko pempe ko so tawi a werti ɗum ɗo joni ha gaysi aɗa haadema fewni ɗum mbaɗata hen ko pempe pour ha haya eyyi pour ha haya wasa yolade leydi eyyi ala eyyi majjata eyyi ala ɗum ɗo jiidani e gubbol ko banggue muɗum heedi so tawi wonno wayanno eɗen mbawi yaade ha ɗo galle amen mawɗo ɗo ha hande ɗum kam nanɗon ɗo galle ɗo gubbol mawɓe nden ngol ha hande en heddi ɗon eyyi ɗum kam ne nanɗon ha hande to gubbol e ɗum ɗo kadi jiida gueɗel hen fof ko banggue muɗum eyyi ɗum ɗo a wertat tan ñiiɓa aɗa subaka fof gara umminde ɗum eyyi nangga liɗɗi ɗum sakiri oɗo est ce que aɗa wawi jaggude ɗum Diallo beele o enen ƴeewen kay ɗum ɗo joni eyyi ɗum ɗo joni wertirte ko pour ha daña hen mbawrude eyyi kono wona ko ganduɗa kaɗa nangga hen kaɗa yeeyoya nde won noon ayi sakiri o ni ko gumminen ko ayi en jiyani makko haydara ko ni wayi aɗa rewomo ɗo joni balɗe tawa ko a dañani hen ko poɗɗa yidde hen ko ni sifori koni sifori eyyi ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV e kala saaha siftinora yimɓeɓe koye mbagno wonde mbaɗa min micro mo arta no fewi ko kalani ko wawata dañde ɗum kono aɗa wawi tan haalde ko jiɗɗiɗon limu noon lokkotata aɗa wiya continuer rek wona ɗum noon yeeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on ñaganama moƴƴere Allah eɗen gandi ko ɗo tigui gonɗen e Mbagna taw noon koye maayo Mbagna gonɗen mbaɗandi bandiraɓe yeeɓoɓe Piindi TV so tawi on jeeɓi mbaɗandi mon dañ ko naftori ɗon saabu eɗen gandi ndeysan ko cosaan kadi wonde e nder wuuro ma ganda ko woni hen ko ganda kadi ko haalte hen ko gona kadi e ladde nde eɗen gandi yeeɓiyankoɓe Piindi TV hewɓe en kadi ko mbagnanaɓe eɗen gandi noon so tawi wiyama wuuro wiyete ko laddiyankoɓe hol laddiyankoɓe artiroɓe hunde e wuuro ngo ɓe mbawɗa haalde hay so tawi o wawa limtude ko inde mabɓe so haaɓe pinni e wuuro ngo walla ala koɓe yaaɓe tan ɓe jejjiti Mbagna eyyi to on banggue no mbiɗani tigui Mbagna to bangte ɗanniyankoɓe to alhamdulillahi no fewi ɓe jejjitani wuuro ngo par ce que gueɗe wuuro ɗe tout ko kamɓe mbaɗata guila e juumaji ɗi ha e jamaji he ko kamɓe mbaɗi hen doole mabɓe eyyi hay ko wonani balɗe ɗiɗi ko ɓe neldi ɗo henna ko tappijo ma won temedere tappi ɓe neldi kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe neldi ɗum ɗo henna pour yo waɗe juma he juma o hande sa naati e muɗum way kono hay goto famata e yodde e welde mokketaji joɗɗi weeruji partout ɗum fof ko kamɓe tan doole mabɓe ɓe mbaɗi hen kadi kala e saaha ɓe jejjitani ga henna ɓe gartat e diwan he ɓe mbaɗa ko poti wadde ko kadi so yonti kadi ɓe dutto ɓe jejjitani Mbagna kam vraiment ɗum noon
ɗanniyankoɓe ha wonɓe toon to caggal leydi ha won toon to Mbakhna ɗum ɗon kamɓe kala ɓe calminaɓe jogui hen sehilaɓe hewɓe noon kono gañten ko wooda ɓe limtuɗen wooda kadi ɓe ɗaccuɗen te kamɓe fof ko bandiraɓe meɗen kadi ko sehilaɓe meɗen ɗum noon ɓe calminama ɓe ñagana moƴƴeral sen gaari ɗo e Mbakhna en jejjitaɓe waɗen hakkillaji mabɓe nene meɗen enen nene hakkillaji meɗen nene mabɓe kono ko mbawɗen wiide tan eɗen gandi a wi joni jama o a wi kadi guesse ɗe est ce que noon jogui dispensaire en école en oɗon jogui ɗum taw ko ɗanniyankoɓe addi ɗum walla ko laamu ngu addi ɗum e to batte dispensaire uji to ha to école aji to emin jogui ɗo en mi gara goto on wonno koto français toon wiye Abou yettete ko Pam Abou Hammadi yettete ko Pam eyyi ko on kam woni premier école ɗo e doole muɗum ooli muɗum addi ɗo hen école ardi ɗo hen e yimɓe eɓe gummi français ɓe gaari ɗo hen ɓe omo ñaagui toon école omo rokka école o addi ɗum ɗo joni o yahat tan o ara par ce que ko ala traité o yahat tan o ara kanko kam fuɗɗi ɗo hen école kam premier école français kam e wuuro he ko kanko caggal muɗum noon min dañi ɗo hen ɗum ɗo hen casier de santé ɗum ɗon kadi ko ballal rewɓe tan ko woodi moɓe jokkodiri e pelle he walliɓe ɗo on ummi ko Amérique ari ɗo walliɓe école casier de santé o woni ɗo hen kañum ha juuti Allah waɗi e nder oɗon saaha no yimɓe no goytorto e dispensaire uji ɗi ni Allah newni ɓe dañi dispensaire gonɗo to Teso on kam koye laamu ummi koye laamu kono fof nani hen leɗɗe yen ko safrete tawa hay goto yahata ɓokki jawe walla yaaha banggue goɗɗo alhamdulillah ha hande ɗo ɗo wona ɗo kala hen ko mo hoori mum muusi kam caɗele kam min gummiɗen caɗele mo hoori mum muusi walla ko meeɗano waɗede foof hande ko ɗum waɗete par ce que hande hay sanno ko ñuñu finma mbiyata komi yeehi hôpital mi yeehi dispensaire ko wayno cowiɗo en ko wayno gañande en ɗum ɗo foof hande kam min galaɗen caɗele alhamdulillah so yettima tan a dañat sago ma walla o wima tawi kala o hattanani hen o wima ya ɓennu ɓenna Matam a Wourossogui walla Matam ayi ko ɗen ɗum de ko noon taw batte docteur to kam ko noon tan ɗum noon yeeɓiyankoɓe Piindi TV ha arti noon eɗen gandi ardiɓe laamu leydi Sénégal eɗen gandi so tawi neɗɗo sellani ɗo e Mbakhna wiyama yo ya ha toon to Matam to eɗen gandi ne woɗɗi so tawi ko haal Allah ɗum noon sen dañi hôpital mawɗo taw koye diwan o taw woɗɗani ɗo ko ɗum woni ko ɓurantuno en ɗum noon ko ɗum ko enen tigui ñaagui ɗum ñaguiɗen kadi ballal ko faati kadi e on banggue saabu eɗen gandi nde garten nde eɗen gandi distance o ne woɗɗi ɗum noon so wiyama neɗɗo ko sellani wiyama yo ronde ɗo ha Matam walla yo ronde ɗo ha Ndar walla yo ronde ɗo ha aali wuuri eɗen gandi ɗum kam so tawi ko haala Allah walla umade aali wuuri en yaha toon umade cubalel en umade to en no wiyete kadi dondu en wiyata yo yaha ha Matam eɗen gandi ɗum kam ko lor mawɗo so tawi dañama tan hôpital mo ganduɗa ne ɓalli oɗon diwan taw hôpital mawɗo ɗum kam woni ne yiiɗa no feewi no feewi no feewi ɗum noon siftonore en indema yettode ma ƴeewen faade kadi e jama o alay saago ƴeewen mokataji ɗi mbiɗa ɗi saabu so tawi hunde haalama tan yomin dar noon tan gummima ɗon kadi ƴeewen so tawi paale ɗe kadi makka ne hen makka ala hen ɗum wadde ko woni e guesse ɗe ɗo joni ɗeɗo guesse kay woni e mumen tan ko haako tamate haako tamate mbawɗen wiide ko wayno fatate en walla ko mbawɗen wiide guesse makka en walla maaro en ala ɗo eɗen mbawi yiide ko wayno fatate en ko wayno makka en ene woɗɗi noon woni ko caggal maayo to woni eyyi ɗum kam ene woodi ko wayno makka en ene fuɗi hen kay ha tolni ha kay ha toyi wadde Diallo eɗen mbawi yaade to ɓurannode eyyi jehen kala ko jehen jardin waɗi ene waɗi mi yiton sa wawa awdide tan gacca min mi awde mi yaha eyyi bandiraɓe won calminama kadi gongol kadi on juurama kadi e weltade Piindi TV min mbiyetemi ko Harouna Moussa Malal Mamadou Sade Ali jettetemi ko Pam mo jeyɗo sababu o ko babam mo ganduɗa ko babiraɗo moƴƴo e amen babiraɗo jiɗɗumin minen jinnaɓe maayi ko adi ɗum ɗo kono hande ne wayno vraiment ko kanko woni saldudu kanko woni jaalal ngal woni fofo amen kala ɗumin dogi min garti walla ko wona ɗum ɗon fof koɗo makko ɗo ko kanko jogui régle muɗum o régla ɗum ha wayno haydara kewani e amen ni ɗum kam min jettira ɗum Allah min jetta mo no fewi kanko Racine ko baabi amen moƴƴo e amen kala komin mbimo ko hen heddoto e moƴƴere ɗum noon Allah jarama o jarama kadi ko bammen enen kala ko ñaguete Allah tan ko yo gurdam makko jur amin so gurdam makko
duuɓi nafoore ma yaltete enen kam mbawɗen wiide ten ko babe men enen tan hay goto en nendani o ɗon noon reddede fo yo ƴeew to hucci kono enen kam babrasi ko babe men sen welama ken mbiyat kawmen kadi ɗo e Mbagna ko wuuro ngo ganduɗa ko ɗo tujitani meɗen ummi eɗen mbiya tan ko rubikal debbo ko tigguersire kono ala sen welama kadi mbiyen rubikal debbo ko Mbagna fotani woni banggue debbo banggue gorko koko ɗo e Mbagna ummi aɗon noon garmi koye wuuro tana men garmi koye wuuro mama men garmi koye wuuram tigui kadi leydam nan ɗo heɗo komi mahani leydi ni kono leydam nan ɗo ɗum noon Allah jarama on jarama ha ɓooya inchallah min jeeb kadi won ji kadi ko heddi ko so Allah laaɓɗo jaaɓi Allah jarama a jarama Pam Seydou Pam hulamani yooɗi machallah ha ɓooya inchallah rabbi e mawɓe so tawi ɓe jiiɗi wadde ko wayno fiifiri ko wayno mbarodi nanɗo e nayyi maayo he eɓe jiiɗi warde mbarodi ndi walla baroɗe so rendi aɗa andi mbarodi ko wiyete norwa ko so tawi yiiɗani warede ene wawi ɗo hen mudde hande ha janggo pour laaɗe ɗe ɗe keewa e diwan he ɗe muta hande ha janggo tawade suppitaki ñamani ne woniri noon jonnon so tawi ɓe dawri yidde waroyde ɗum eɓe jogui daade ndeɓe mbiyata so tawi laaɗe ɗe keewi ɓe kongat ɓe konga laana ka soɓe kongi laana ka woodi mawɓe mabɓe ene jogui ceefi muɗum mbiya tulju be tero gaari fitoro fatoro min fito balɗe ma mi nedduma kondol ya yumen jali ko kak arima a lafima ari lafima e dillata ma jara ndiyam walla oɓoɗa ɓakkere kala ɗo ndi wonno e nder ndiyam he nde ummoto dow dengel ara dow keeci mayri ɗum ɗon ko mawɓe nden eɓe joguino ɗeɗon daade soɓe jiiɗi awde ɗum ɓe keeɓa ɗum ɓe mbara ko noon ɓe mbirata ɗum ɗo woni e leydi ɗo gonɗen ɗo gueɗe fof nan ɗo gueɗe fof nan ɗo aha ɗo gueɗe fof nan ɗo gueɗe fof nan ɗo inchallah Piindi TV fof salminama kadi juurama kadi weltanama e garal muɗum he no fewi ɗum ɗo wiyete ko makka ene jogui saaha nde waɗete e leydi saaha o ko saaha kamɓe mbiyata kawle hakkude ndungu e dabbude ta seeɗa woni ɗon taw maayo ngo hooti ta gonɗo ɗon no ɗum ɗo jabbe fayan noon dabbude ɗum woni oɗo saaha mo gonɗen ɗo henno joni joni o woni koye yaade emo jibina ɗum ɗo so ɗum ɗo wiyete ko jombo ɗum ɗo to ari tan hankkatinde no wayno hankkatinde woni koye wadde capatti fuɗɗo wadde guel ɗo gonwel ɗo less guel eyyi so waɗi guel ɗo noon hankkatine oɗo wona yaade ene mawna yaha ha ɓooya o maaya o so maayi tan ɓiɗɗo oɗo selli ɓendi eyyi noon ɗum ɗo kam ko makka ko ni woni gueɗel muɗum eyyi kala e nder saaha noon kañum kam to jabbama tan koye ɗiɗo tawuji tan ɓuuri wawde yaade wono ɓuuri yidde yaade koye ɓuuɓol koye saaha ɓuuɓol tan ɓuuri yidde yaade e ɓuuɓol tan ko ɗum addani ɗum kañum ene jabbe dow ni kono yata ko ɗo ilnete taw ko ɗo ilnete ko wayno jardin taw ko ɗo ilnete kono hono ni henno ɗum ɗo ko muyande Allah tan sa jabbi ɗum ha so ilnaka ittata tawa ene wawi yaade e ɓuuɓol dabbude ngol yaade ko ɗum jeeyi sababu jabbete tan ko saaha ɓuuɓol so tawi wuloyi joni ara ɗo ko nayyi walla beyi ñayata ɗum tawa haydara wawa darade ɗo wonnon wawa darade e nguleyki nde wonnon rosaka yarnaka ɗum ɗo joni so tawi yeehi hane ittoye ma daña hen ko ñaama ko wayno sakuji ɗiɗi walla sakuji tati saabu min ko jiiɓi ɗo ko ne famɗe guitamde walla ne heewi ɗo ko woni ɗo ko ene wawi yaltinde ƴakkuru galle tan eyyi par ce que ko makka o way kono ñawɗo ni ko puɗɗiɗo ñawde ene wawi o jibinoya wona majje jibinoya
ene wawi wone majje mbasa jibinde ko wayno ɗeɗo fof ene mbawi jibinde ƴakke ko wayno ɗe ene mbawi jibinde tawa ƴakketake par ce que koko ñawi sa yi leggal ngal tan aɗa andi ɗum ɗo hankkadine koko ñawi wawa jibinde jibinirgol moƴƴol eyyi koko ñawi ɗum haɗa ɗum wiyede kam ma yaltin sac walla feccere sac nde wonno ko ɓuuren hewde koko ñawi wadde so tawi koko ñawi kam mbaɗa andi ɗum ɗon ndeysan ko wiyete ko ndema mbaɗa hen foof ma kadi tawa ala ko dañta hen ko heewi eɗen gandi ɗum kam so Allah ne muusi no fewi no fewi ɗum woni ko wiyete kala e saaha yiɗɓe liggade ɓe taw noon nene dande ma ne yiiɗi liggade taw noon ko balle ɗe kadi woni ko godani eɗen gandi jardin ji mabɓe ne muusi eɗen gandi ndema mabɓe ne muusi dawa guila subaka ko jakurinoɗa ɓe mbi hulde Allah mato ko gawowo tan ƴefta abbere muɗum waɗa e leydi on ɓuuri wawde hulde Allah saabu eɗen gandi ɗaminade so toɓo tooɓi gawri ne dañe hen so toɓo tooɓi ko ñaame ne dañe hen ɗum noon mbaɗa andi joni joni Abouba a hollat en eɗen gandi hollu en tan ko ganduɗa ko fandu taw fandu nduɗo ko makka min won noon hakkillam no woni hen so rena ɗo jogomi joɗade ha ɓenda mi fuɗɗo ittude hen ko juɗoymi eɗen jiiya kala e saaha butali ɗi ne waɗa ko wayno mees ni ko wayno mees ɗum ɗo ko holɗum ko addanta ɗum eɗen gandi butali makka ne heewi wutteji ko addata ɗum ɗo ko wayno so tawi aɗa jogui hen gandal ɗiɗo tan jubbi ɗi ganduɗa kala e saaha minen ko ɗum min nagganno ni hamin moora hamin fija hen ko addata ɗum so tawi aɗa wawi haalande bandiraɓe yeeɗiyankoɓe Piindi TV ha arte noon émission men émission ARR POTTEN hunde fo namdoto ha hande de ko Pam Harouna haaldata e moɗon ko remi yanke ko gawowo gueɗɗe fof waɗi hen kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah nde remi fof ene daña hen ko ñaami kadi ko gollotoɗo wawi haalde no gollorto gollal muɗum eyyi mi haalino nane o so yalti kanko jibinta oɗo eyyi nane mi haali ɗum ɗo hen ha hande kadi mi ruttito hen oɗo kala nde jiiɗa o ari oɗo arat ɗo takko tukkotel o daroɗo so yeehi hankkadin haw fuɗɗima ƴewstade o wona yaltinde ɗiɗo liiɓi ɗiɗo gona yaltinde ɓiɗe cowmol ngol ɗo cowmol ngol jiyata e ngol heewi doole e makka nde won noon makka yiiɗa yiide hendu so tawi hankkadin ha murli yiiɗa weñede ɗo henna hendu watta nadde e nder muɗum so naati toon tan hankkadin ɗum woni ɓe mbiya ɗum fuuta gabbal waɗa ɗo abbere waɗa to abbere ni wasa jibinde no foti jibinirde ni so somima noon cowmol ngol fof ha hawri oɗo to yalti o yadata ko ɓiɓɓe e gabbe he emo yalta gabbe ɗe ene jalta kanko emo yalta emo gabbe ɗe ene jalta kanko emo yalta yaha ha ɓooya kanko o suma o wayno maayowo ni so wayno maayowo ni tan andu makko o hankkatine sa waɗe jeyga ƴakkat par ce que tawno so tawi on natti o natta wonde hen hawa laaɓa kono emo suma ha heddo seeɗa ɗo eyyi sa hoftima tan a yiyan mo yalti boowal seeɗa kono noon kala ndo wayi noon ha ɗum ɗo e makko sumi ha laaɓi ha takki ɗo hen less ha takki ɗo less andu hankkatine makko o sa waɗimo e jeyge kam ñanden ñiiƴi ƴakkat wadde Allah jarama Seydou Pam en beltima no fewi kadi bandiraɓe kala mo andano makka kam mbaɗani so yeeɓi ɗo kam ma andu woni ko mbiɗen ko tan machallah e Mbakhna saabu tarikaji baɗi fayida kadi ko ganduɗo wawi haalande en eɗen wan noon kala e saaha ko ɗum ɗo eɗen jiiya ɗum tan nden noon so tawi eɗen gandi Baba Galle arino e paale muɗum ne jogui no wiyete kadi ko joguinomi joni ko no wiyete ala Diallo e Jambere ari eɗen gandi ɗo hewɓe ɗo ñallat ha hiira jomum tawa ñamani yarani holko kewno ɗon addanede ɗo tan mbiya ɗon yo nanguir golle moɗon ha seeɗa beele mbawon jokkude golle mbawon liggade no mbiɗani nden so yeehi hankkadine ha wone sahaji yettima hedde beetawe ɗum heewi wonde ko beetawe tawa remi ha ɓandu ndu hankkatinde ndu wuuli min mbatta soynade jojo fof ko lawol ummade ɗo gonɗa ɗo faade wuuro pour ko wayno addanede ko wayno kaccitaji en tawda addare so yeehi noon hankkatine walla tawi a addori ya ha ɓooya jiiya lekki ɗo mbannoɗa kaccitare ɗi nde turiɗa fof mbatta toon yurnoyade nde wona taw hankkatine haqqille ma are yidde e haccitoyade eyyi so tawi ɓe mbakkima jaale ɗe e jambe ɗe ɓe paye ɗe hankkatine yidde faade kaccitare he ɓe ƴettat bagasuji ɗi fof waɗɗata ko kam ɗo ɓe liggotono ɗo ko ɗon takkoto so tawi pour soɓe gartoyi tan tawa ko ɗo ɓe gonata ɓe continue liggey ɓe ƴetta kaccitare ndi ɓe mbaɗa no ɓe poti waɗirde ni ɓe kaccito ha deɗɗi kadi gummo
ɓe nanga jale ɗe ɗum noon mi yi joni joom suudu ma addanima ɗo kastari o yiya fuɗɗoro golle ɗum de haalan bandiraɓe ɗum ko holɗum ɗum ɗo de gorom nden nden wanni mi ƴeewa somi ɗum ɗon moddide mata ko mewo waɗi ni eyyi ko joom suudu o won noon komi patron mbaɗa men ko kosam ha heewa ha réglolo mbiyatene weela ñamde eyyi ɗum ɗon nden so tawi hankkadi no wonti min ndemi ha min mbarñi tubaji ɗi ndene mawɓe arde ndenne mawɓe awo e remoɓe tigui rigui tubaji ɗin kewani sellude soɓe coynima garowo tan sa yiiɓe joyirima ni tan anduɓe kuli ko on oto wirtade ɓe yiiya tubaji ɗi no mbayi sifrade ni ɗum woni toujours kala nde jiiɗa ndemowo tigui rigui so soynima neɗɗo tan jooɗoto wima jaam ñalli soppino ɗum woni faya hankkadi ne tawa on to yawti ummo wona e liggade liggey muɗum so yeehi noon hankkadi ha addanama kaccitari ndi de jooɗima joƴƴina jale ɗe e jamɓe ɗe faya kaccitari he noon hankkadi alhamdulillah wona e wadde no yimɓe mbaɗata ni aɗa andi lacciri e kosam ko dimbini ɗum ko wona cakane wonani wuuli ala ko ha rego e guddul ɗum woni jomum nanga waɗa bisimillahi woɗa hen eyyi so Allah jomimami noddi on so tawi mi gayni haccitade joni noon worata tan ha ɗo Allah gaynini ɗum kaccitade ndi foof ummo fata e nder golle muɗum e ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV tawa noon ko ɗo tigui e émission men émission ARR POTTEN tawa noon ARR POTTEN ari ko mbagna fottude e mbagnanaɓe en jii joni lacciri mbaɗa andi enen ko seeɗa itta ɗo tan ko ñaami ko heewi ko kadi nen caggal mbaɗen enen sollaw lamɗo jaami men meet hen ɗum noon yeeɓiyankoɓe Piindi TV so tawi hakkillaji mon nani hen onon ne oɗon mbawi saynude lacciri ɗo gonɗo ɗo meɗon hen pulla fota pulla ummoɗo pulla ummoɗo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummoɗo fuɗa Mauritanie ndentinen ARR POTTEN ARR POTTEN